Cellal ko ngalu. Boliba. Hannde yewtere men no fawi e ko tuubakooɓe wiyata hymen, ɗum woni tergal gonngal e awra debbo, ko adii mo rendo mbaldi e gorko. Ɗum woni ko wiyetee kadi mboomaagu, woɓɓe mbii jiwo. No famɗi ko anndaa heen, kono haalolaaji keewɗi no nanee heen. E nder nde yewtere Cellal ko Ngalu altine hannde 3 lewru ɗiɗaɓurdu, ma en ƴeew holko woni mboomaagu walla jiwo, holko woni nafoore ngal tergal e awra debbo, mbel sikkeeji jogaaɗi heen ko goonga, so debbo tawraaka ɗum wonaa mboomri. Koɗo men ko Docteur Aminata Diallo, gynécologue jo jeyaaɗo Guinée. Heɗiiɓe, bisimilla mon. Mi salmini on, banndiraaɓe heɗiiɓe. Docteur Aminata Diallo, a salminaama. Mi salmitike. On njaaraama. Njaaraama, docteur. Docteur, mbel aɗa waawi famminde holko woni mboomaagu walla jiwo e holto woni e nder awra debbo? Ko ɓe innata kon fii jiwo, jiwoyaagal ko fii hymen on. Goɗɗo heɓaama on partie ɗon no hakkunde yaasi on e nder vagin makko on. Si on tigi heɓete no wondi e mum, si woni han njanɗi, ko ɗum ɗon wonata hakkunde ka bobo rewata feƴƴa ɗon. Si tawi ɗum annike. Maintenant, première fois yiidugol on tigi e gorko, ɗum ɗon feeri ɓe innata ko jiwo. Hol nafa ngal tergal e debbo? Ɗum ɗon ko seedintingol tun wonde si on tigi no anndi gorko e si anndaa gorko. Docteur, e ɗum holko waɗi mboomaagu ina jokkindira e debbo mo meeɗaa renndude mbaldi e gorko, woni ko mbiɗa ko so tawi debbo ne anndi gorko walla anndaa gorko? Ngal teral ɗewlungal wonngal e jiwo mo meeɗaa yiidude e gorko, si o yiidi e gorko, si ɗum ɗon feeri, ko ɗum woni virginité. Si tawi ɗum ɗon alaa, haray on tigi wonaa vierge. Si on tigi meeɗaa yiidude e gorko, ñande o yiidi e gorko o, ɗum ɗon feeray. Ko ɗum woni virginité. Maintenant, on membrane no woodi façon yimɓe ɓen buy, no Alla tagiri non. Woɓɓe no woodi, ɗum ɗon no woodi. Woɓɓe no woodi, haray ɗum alaa. Donc, hara si ɓe yiidi e gorko, ƴiiƴan yaltataa. Donc, hara hay si ɓe meeɗaano yiidude e gorko. Mo kala e no Alla tagiri non. Rewɓe goo no woodi, hara ɗum ɗon alaa furay. Donc, so o yiidi e gorko, ƴiiƴan yaltataa. So ndeen yonti, so tawi ƴiiƴam ɗam yalti, ko holɗum debbo haani waɗde? Si on tigi yiidi e gorko, si ɗum ɗon waɗi, haray ko dambugal uddite. Si dambugal udditaama, on tigi ko yo waɗu tun toilette normale. Haray no wayi wa si tawi suudu no suki, a sottii ndu, ko non woni. Donc, ngal teral ɗon iwi, ƴiiƴan yalti, wiigol on tigi ko ɗum ɗo duwa ñaamde, ko ɗum ɗo duwa ñaamde, ɗum hinaa ko woni forcé. Mais si tawi ko affaire mariage, haray ɓe teddini ɗum, ɓe hinna on tigi ko yo ñaamu ɗum ɗo, waɗane ɗum ɗo, ko weltingol ɓernde jiwo on, ma teddina mo, ko ɗum woni haray wiigol ko ɗum ɗo e ɗum ɗo on tigi duwa ñaamde. Sinaa ɗum ko ñaamɗaa o, problème haray alaa. Mais si tawi woni goɗɗo jombaama, innaama, hari o anndaa gorko, o meeɗaa anndude gorko, ko on ɗon moodi makko anndi, ko hoolaare. Haray on tigi tawaama hoolaare, tawaama laawol Alla, si ko musulman, ɓen na tawaama laawol diina Islam. Donc haray ɓe duwa teddinde on tigi, ɓe weltina mo, ɓe weltina mawɓe makko ɓen. Ko ɗum ɗon ko ɗum ko tawi tawi. Gila ka mawɓe men ɓaawo ɗo wowlata sifa ɗin piiji. Maintenant, fewndo ɗo ni no woodi woɓɓe haaju maɓɓe alaa e ɗum. Mariage waɗi, ɓe tefata ko on tigi tun e moodi mum anndi ko ɗum woni ton. Docteur, e haala ma jooni won mbiɗa won ko ngannduɗaa ko fina tawa, ko aadaaji e men jeyaa. Hannde heewɓe ina cikka wonde so debbo meeɗaa reseede, so tawdaaka heen tan ko pijoowo. E nder haala ma nane a holliti wonde en won e rewɓe ɓe ngalaa ngal tergal kollitowal ko mboomir walla tergal biyongal o debbo ko jiwo. Ɓe ngalaa ngal tergal. No woodi woɓɓe hara ko non ɓe tagiraa, hara ngal tergal ngal alaa ma ngal timma. Ɓe sikka hara on tigi ko waɗu ɗum ko boni, hara on tigi meeɗaa waɗde ko boni. Hara tergal ngal yaaju. Hara tergal ngal no yaaji. Ɓe miijo on tigi si ɓe yiyaali, si ko mawɓe men ɓen, ɓe miijo si ƴiiƴan araali, haray on tigi ko waɗi ko boni, hara on tigi waɗaali ko boni. Ɓen yimɓe no woodi, ɓe ɗuuɗaa non, ɓe ɗuuɗaa fota, no woodi kono ɓe ɗuuɗaa fota. Jooni, holko ɗi haalulaaji waawi battinde e hakkille debbo, nde tawno heewɓe nganndaa, heewɓe nganndaa ngal ɗo tergal wonaa rewɓe fof njogii ɗum. Jooni, so tawii woodi debbo kañum wondi e joom galle mum walla moodi mum, mais tawdaaka, ƴiiƴam yaltaani e mum, yimɓe mbii o ko pijoowo walla ko baɗanooɗo ko boni. Jooni, holko ɗiin haalulaaji waawi battinde e hakkille debbo o? debbo tuumaaɗo won e geɗe? Debbo tuumaaɗo o e ɗum ɗon on, kanko ko haray mo anndi o waɗaali ko boni. Ko woni haray mettay hoolaade. Ɓe mettay hoolaade mo, ɓay hara kamɓe ɓe yi'aali ko woni seede. Mais ko yiyatotoɗen jamaa on, wonaa yo ɓe innu obligatoire, si ɗum waɗaali haray on tigi alaa hoolaare. Menen, en tant que docteur gynécologue, si men yi'ii, meɗen waawi anndude, parce que tergal ngal si feerii, e si alaa furay no seedi fes naa gootum. Si sifa ɗum ɗon, si ɓe arii ndaarugol ko laptaani, menen meɗen waawi wowlande adduɓe mo ɓen, oo ɗoo ko nii maa ko nii maa ko nii. Kono si tawii kadi ko ko feeri, ko woni ancien, ko neeɓi woo, si on tigi arii, so a yi'ii a faamay. A annday oo ɗoo hari no ton kono feeri, haray trace ji ɗin no woodi. Si tawii non woni tergal ngal alaa furay, si docteur on yi'ii kanko o faamay wondude ngal alaa. Parce que ɗum ɗon no yiiruɗaa a annday ɗo goɗɗo rewaali ɗo. Jooni, docteur, naamnal gonngal, mbele mboomaagu ina waawi bonde walla iwde taw jotondiraani e mbaldi hakkunde debbo e gorko? Ngal tergal no waawi iwde hara hinaa gorko kadi. Parce que debbo, si no, ko ɗum debbo no doit rentaade e piiji buy. Rewɓe si waɗay coftal ɓalli, exercice physique, coftal ɓalli, sport. Ɗaltalde. Ɗeltalde. No waawi perdude hymen mum on. Waɗo o ɗeltalde e dogingol vélo, ɗum fof no waawi ittude ngal teral debbo. Ngal waawi iwde par accident. Jooni, so tawii ngal tergal bonii, holno debbo anndirta ɗum? So tawii e mbaadi ɗi cifiɗaa ɗi jooni? Si ngal tergal bonii e ɗum, ɗum ɗon debbo on faamay, parce que muusay mo. Si bonataa, on tigi joomum ronka anndude. Sina hara ko paykuyyaagal, hara o faamaali, o hollaali mawɓe makko ɓen law. Wadde ina waawi ƴiwde taw debbo on woni pay, ina woni cukalel tokosel. Cukalel tosokel, so wowlaali, parce que anndi cukalel goo wowlataa. Si goɗɗum ko waɗi ɓe woo, ɓe wowlataa. Si on tigi wowlaali law, mawɓe makko ɓe waawataa faamude. No waawi taw kadi cukalel ngel anndataa. Si a heɓɓii mo o wowli, ɓe faamay. Mbele ina woodi hannde cafaaji ngam moƴƴitinde ngal tergal e debbo, nde tawnoo heewɓe ena kaala ɗum, ɓe ngannda tigi rigi kamɓe ɓe natti wonde e mboomri walla ɓe natti wonde e jiwo, ɓe njaha ɓe ena haale haa laƴɗe ene kaale wonde ngal tergal no waawi moƴƴitineede. Mbele no woodi walla woodaa? No woodi. E ngal tergal ɓe waawa moƴƴintingol, gynécologue ɓe buy no waawi moƴƴintinde. Haalan amen holno ɗum yaarata moƴƴitingol ngol? Ko hono waɗirton ɗum? Ɗum ɗon ka labtaani ko chirurgie. Opéré. Ko opération waɗi. Mbele rewɓe buy no are ma ngam waɗde ɗum? Woɓɓe waɗay, woɓɓe kadi watta. Si tawi ngal tergal iwi, jiwo no faala moƴƴintinde ɗum. Si o ari, wonaa fof jaɓata waɗde. No woodi jaɓooɓe, no woodi docteur ɓe goo waɗayɓe, no woodi woɓɓe ɓe jaɓata waɗde ɗum. Ɓe waawi noon moƴƴintinde. Ɓe waɗa ɗum Lagine ɗo, ɓe waɗa France, ɓe waɗa Maroc, ɓe waɗa un peu partout. Kono wonaa docteur ɓe fof jaɓata waɗde ɗum? Wonaa fof jaɓata waɗde de. Jooni, holko mbiyata tan sukaaɓe rewɓe walla jiknaaɓe ɓe, ngam ɓe mbaasa wattorde hakkillaaji maɓɓe tan e haalolaaji biyooji wonde so a tawraaki ngal tergal, ko français wiyata ko hymen, a wonaa mboomri? Holko waajotoɗaa ɓe yimɓe haalooɓe ɗi haalolaaji walla wonande ɓe rewɓe nanooɓe ɗi haalolaaji? Min ko mi waajoto ɓe yimɓe wowlooɓe ɗi haalolaaji, ko yo ɓe accu wowlugol woni wo, parce que ɗa waawi tawi goɗɗo Allah taganaama ngal tergal, a inni ɓay o jombaama ɗum ngal tergal alaa, haray o alaa hoolaare maa ko haylagol makko maa ko yiilagol makko, si bakkatu no ton, ko on tigi ƴetti bakkatu mum. Parce que hara a wowli ko a anndaa. Minen Lagine ga no woodi nokkeeli goo, ɗum accanooma wowleede fii mum. Si peera waɗi ɓe jombindiri gasi, ko jiwo e moodi mum ton anndi ko honɗum woni ton. Yimɓe alaa tefude annde kadi lannditoo ko honɗum woni ɓaawo ton. Mais no woodi woɓɓe goo haa jooni haray ɓe jokki fii ɗum. Ko noon, docteur Aminata Diallo, anndinde banndiraaɓe tan ka gynécologue jo jeyaaɗo Guinée. Mi weltaniima sanne e ko njaɓɗaa ko nootaade nde yeewtere Cellal ko Ngalu. A jaaraama sanne. On jaaraama. Jaaraama, tiyaama, jaaraama. Heɗiiɓe, gasi yeewtere men hannde nde, kala e mon jolaade hettaade yeewtere nde, yo rewru e nde lowre 3.rfi.fr, Cellal FF, walla e application Pi Radio, walla e hel Facebook, haa e X, RFI Fulfulde, walla ni e chaîne mon WhatsApp, RFI Fulfulde. Banndiraaɓe tedduɓe, nguuren, cellen, cellirɗen haa altine garoowo. En njetti, en njaarni Saliou Diaw, kanko hettanno en to karalaagal to.